weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to babaɓe to juude jaaɓi to juude jeeri to darto abdallah to hayre gollere to hayre law to hayre mbar ko on takkusan juula ha to galle ceerno alassane hamme to seeno busoɓe ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno mamadou bousso to dakar ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi mauritanie mohamed cheikh el ghazouani gonnoɗo e jillu muɗum gollal e nder région de trarza o jofti ñalawma jamma hanko e nder naksoda lamorgo leydi makko omo tijja noon ñande nogas e jeetati lewru décembre omo tijja e jillu makko gollal e nder kay hayɗi région de gorgol to leydi sénégal marine nationale halfinaɓe koninkoɓe halfinaɓe ndenka e kisal maje kaɗeɗe leydi sénégal ɓe teɓima bateau goto taw ko dattuno wadde trafic de drogue on bateau noon jolluno ko espagnol naɓe joyo kamɓe kala ɓe teɓama kamɓe drogue o e bateau kala e oɗo saaha joni ɓe tottitama laamu leydi ndi to leydi mali chef de mission des ministres hono el kasema wana o joddima e colonel azimi goyta horejo transition leydi mali addunomo jonde nde noon ko saabi ɗum ko mbaynigo caggal kayde e ministre ma gayni golle mum ha laaɓi yalti ha laaɓi e nder leydi he to leydi kedde afrique ma en keddo robino musidɗo men seymen alassane oumara mbocco gorko mo sarandogo habaruji men jolam jaɓeri ma jaa guerre hakkude israël e gaza yen ha to indonésie to leydi taïwande ha to italie yen ha to leydi ukraine bisimilla mone kerki hotodirte joni joni plen pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno djiby sy wi ko firtata aadi mo aadidiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno djiby sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno djiby sy ko jaadinɗo ɗanwal e balwal kala ceerno djiby sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wone cafrowo rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno djiby sy Allah ene rokkimo e luɓri mo mbawka wawde ittude mborosaji kewɗi comiɗe ɓandu neɗɗo ɗe neɗɗo fonno oppirede o yaltidi ha laaɓa taw reedu ma sekaka ko leɗɗe o rokkatma so tawi a waɗi no wirumani dendagal ɗin mborosaji jaltayma ha laaɓa ceerno djiby sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati omo safra wonde omo jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafin yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o so tawi a ƴetti ɗum sappo e jeenayi rafin yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo o waddete koye gawri samme e gawri suuna so tawi a waɗi no wirumani dendagal rafiji somiɗe nder ɓandu ma jalta ha jiira guite maɗa ceerno djiby sy ne safra wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe e sattoraɓe dewle kala ceerno djiby sy ne yawrata ɓen worɓeɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe e dabaruji e on fannu kadi omo jogui pegge pewnaɗe e usula pewnaɗe bawdinelde ɗe kala leydi taw ko ɓeydoje arsigaji pittoje dabaruji ceerno djiby sy ne safra dendagal rafiji goragu kala ustoraɓe goragu jippiɓe e leece e yawɓe yitade koye mumen e on fannu ceerno djiby sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni ala ha janggo ni jiɗɗa hoore maɗa ceerno djiby sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yuni wonɓe leydi mauritanie listihar ko ujunere uguya so tawi ko wonɓe leydi sénégal e dendagal leyɗele taariɗe sénégal ñamoje CFA kala listihar waɗi ɗum ko 2000 francs e on fannu ceerno djiby sy ne jogui numéro wave e numéro orange money mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno djiby sy ne andi dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawi to nakshot to base makko ne tekka kala jiɗɗo jokkodirde ceerno djiby sy to banggue appel to banggue whatsapp kala ko numéro makko leydi mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 ceerno djiby sy ne andi dendagal kilineɓe mum base makko tawete ɗo Agname Siwol ne golla ha no hannirta ni ene tawi toon almudo makko ene wiye ceerno Djiby Déme
ceerno Djiby Déme numéro mo 77 395 99 17 ceerno Djiby Sy en andina kilineɓe mum omadi leɗɗe kese pul leɗɗe istoje seero cafroje estomac keceje musoje ɓalli guloji kala e deedi guttoji omo jogui leɗɗe kadi a jubbata hen seeɗa saɗa waɗa ataye mbaɗa hen jara dendagal ñonkoto jonko tawteɗe nder reedu neɗɗo yalta ha laaɓa ko leɗɗe kadi istoje tampere ɓeydoje goragu ko leɗɗe kadi moƴƴuɗe e ndewagu ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko. cellal ko kañum woni afongalu cellal ala coggu gandal ni weeli kono gandal kadi jaadugal en nunɗal ɓuuri moƴƴude ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu malaɗo wune gandu bindi kumpitiɗo leɗɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ne safara rafiji kewɗiɗe jiida cirola omo safra wonduɓe diabète wonduɓe tension yanɓe AVC yanoɓe barogal e ɓen ɓe seedeneji mbahlide koye mumen ha haɓɓa kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jaadiɗo ɓalwal e danawal kala so tawi oɗon maldana dendagal rafi mbawɗa wondude kala ɓurtata hen ɓendata balɗe tati tawa yitima hoorema hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirola wonduɓe kista fibroma ndogam sitta ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra dendagal rafiji goragu kala yawɓe yitade koye men jippiɓe leece e ustoraɓe goragu kala e on fannu ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe mbiyete ko meeɗi moosa noon ko yidde ƴeewa ƴetta ɗum joni joni jiitoɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo ko pirowo koyɗi bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal 6e galle makko ne tawe hakkude robine 4 e robine 5 so tawi ari a yettima ha to garage citerne aji banggue citerne aji ɗi sa yiiƴima seeɗa ma sowno étage mawɗo ne waɗa karoje ko ɗon ceerno Amadou Tidiane Diallo tawte so tawi ari ha yettima ɗon aɗa wawi kadi noddude oɗo numéro mbaɗa 46 94 21 91 walla so tawi jiɗɗa ko haalde makko to banggue WhatsApp numéro makko ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne andina dendagal kilineɓe makko kala to mbawɗa wonde e nder dongre Afrique ha e Europe e Asie kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma mbawi yettadema hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jawranɗo ɓen ƴeewoɓe kayitaji ɗaɓɓoɓe kayitaji e yimɓe ƴeewoɓe embauche ƴeewoɓe golle so tawi a jokkodiri e ceerno Amadou Tidiane Diallo joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo badden dando faade makko. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to korodinnoɗo ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te ala effet ala rewam a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa hewɓe hutortoɓe gorel te kolliti gila tan ɓami yarde gorel te dañi hen aafiya mawɗo no feewi hewɓe hen fonnoɓe oppirade yogay ñabbuji woni hen wurno ko poɗɗe kono hande o ɓe mbii alhamdulillah gorel te ene safra yogay ñabbuji jangtaɗi eɗi jangtaka kala an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu wulor jaaɗoru janowo joguiɗo diabète yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodiri gorel te ma wi alhamdulillah
sa yiɗi andude ko jangta e gorel te jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi kotori satol gonɗa to galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo Madina Gounas Amadou Sambalo ha to Tamba kala 78 119 00 65 so tawi gonɗa koto Galoya e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto aslem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikine jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaya mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye ceerno Saliou mbatta ko 77 288 51 80 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men eɗen daña jaam kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo nogas nayya lewru bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati aletta sappo lewru dow hoddayru hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayya e joyya habruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu to karallagal haali jon to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou hono mbiruɗen gardini kabruji men koto leydi Mauritanie putorɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie gonnoɗo e jillu gollal e nder région de Trarza o jofti jillu o jofni jillu ngu o gasniri ngu noon koto Irkiza o jofti Nouakchott lamorgo leydi makko aseta hanki o waɗi toon noon e to Trarza to o waɗi toon inauguré e ɓooje woni projet ji kewɗi no fewi tawi ko ƴellitoji diwan o hano eko taari ɗum kala o tawi noon ene ari jaɓɓade mo to bowallade diwoje ngal sito Nouakchott hoore jagorde makko hono Mohamed Wula Bilali Messoud wondude ministre secrétaire général à la présidence de la République wondude ministre conseiller à la présidence de la République wondude gouverneur Nouakchott banggue hirnangue wondude horejo région de Nouakchott hono mettumin to Abdella Malik ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen avion gadano taw ko gadduɗo tourisme en woni wangotoɓe ene tawi koye mbadi saison 2023 2024 kana laana noon juurima to bowallade ngala attar ɗum ko aseda hankino gasi tati lewru bowde hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati avion noon ene addi temedere e nogas jeenayo tourisme hakkude Faris naɓe Belgique naɓe e Suisse naɓe ko kamɓe noon udditi saison touristique 2023 2024 gouverneur mo attara hono Abdellahi Wul Mohamed Mahmoud ari jaɓɓadeɓe e bismadeɓe o holliri hen weltare makko mawde no fewi o erima kadi ɓe dilloɓe e fannu tourisme nde tinnoto kay e nundala ɓe mbawa kadi teddinde e weltinde ɓeɗon hoɓɓe arɓe kay taw ko wangade e leydi ndi saabu kala koyde koɗon jaɓɓa kay moƴƴa teddina e leydi o yiyata ko moƴƴere nde noon o yiyata tan ko leydi ndi kala so tawi kadi o bonama hayso neɗɗo goto bone makko o yiyata ko bonande ko wonande leydi ndi kala ɗum noon waɗi erago faadi e ɓen to guila kay diggoto on fannu ha yadoɓe e ɓen tourisme en kala nde tinnoto tigui mbawa neɗɗagal tinno e neɗɗagal mumen e nunɗalla o olirama noon fodde sappo e goho vol wona laaɗe diwaji sappo e goho goɗɗe ene tijja e nde to atar taw ko fodɓe addude ɓen taw ko tourisme en ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen SND woni société nationale de ko société kalfinaɗo ko fate ndiyama robinaji nder leydi Mauritanie ɓe kolori oɗo saaha joni ɓe umminima golle mawɗo no fewi yidde kay ittude ha laaɓa caɗele kuppiraji ndiyam e robinaji ndiyam e kala saaha e nder Nouakchott noon teska yoga e leyɗe ene jogui caɗele mawɗe no fewi hebde ndiyam yoga e leyɗe kadi so jamma so futuro yoni tan robinaji mumen kuppat yoga e leydi kadi koma jamma pecce jamma nde keeɓa diƴƴe mumen
mumen hano hanirta ni ɓe koliri noon e oɗo saaha joni caɗele ɗe ɓe gandi to goni caɗele ɗe noon woni tigui koye safrede ha tengti noon e ɗina taw ko nokkuji canalisation umoriɗi to idina noon ko pan taw ko pan canalisation ɗum woni koɓe tawi toon on pan noon ɓeɗa ummini ɗum beele kayne safre hano hannirta ni ko on réseau ndiyam kadi woni gadano ɓurɗo ɓoyde taw ko réseau ɓurɗo ɓoyde e nder leydi Mauritanie e oɗo saaha kay hay sinno yanti hen réseau goɗɗo biteɗo Aftou Saheli on noon ko ɓurɗo wawa yarnude kay yoga e Nouakchott taw kadi ko réseau ndiyam tawteɗo e to bongo to worgo lawol Nouakchott faade Rosso funnague route de l'espoir mo tawe 60 kilométre hakkude makko e Nouakchott ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ko ñande nogas jeetati lewru bowte tijja jillu Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoɗo gendi Mauritanie tokka heyɗi capital gorgol tawi koye jillu gollal ko yidde kay ko jillu noon wadde ko coup d'envoi ko fati puɗɗugol golle projet ji kewɗi taw ko ɓamtoji région o koye ndina mbadi noon ba Amadou Abou kañum woni PCR woni président du conseil régional du Gorgol o noddi batu taw ko batu cadre uji e yontaɓe gorgol to galle makko ko fati kay e keɓugal e ko fati jabbugal hoorejo leydi ndi tawi ko jabbugal paydingal no fewi ɓe jiiɗi waɗandemo e nder ɗina cadre uji noon tawtoraɓe nguɗon batu ina teska hen jinda bal kañum woni cukko hoorejo landa insaf woni landa laamu kam ene tawi hen Dia Moukhtar Malal gardiɗo woni directeur général ami woni agence Mauritanie d'information wondude Aissata Daouda Diallo on ko conseillére à la présidence de la République batu ngu noon wonno ko ñande aljuma no gasi ɗiɗi lewru bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e no gasi tati mujibu batu ngu noon mbiɗen ko heblanade kay ko fati e jabbugal hoorejo leydi ndi ƴettude kay e ƴettude peeje kay famminde ƴettude peeje e famminde yimɓeɓe wadde ɗumen mobilisation kay ha mbawa notitade tigui e keewal gara e keewal gara e peewal jabbade hoorejo leydi ndi e jillu makko kay o ɗamni wadde to gorgol mbiɗen ngun jillu noon tijja ko ñande nogas jeetati lewru décembre ndu gonɗen ndu ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar seno mimeto leydi Mauritanie koto Sénégal paaɗen koni koɓe leydi Sénégal halfinaɓe nden ka kisal maji leydi ndi woni marina national ɓe teɓima yimɓe joyo taw ko espagnol naɓe ɓe tawi kadi ko dartonoɓe trafic international de drogue ko ñande aljuma nogas e ɗiɗi lewru bowte gonɗen ɗum bato koninkoɓe biteɗo waalo taw ko bato ɓe kewi ordoriyade kala saaha e saahaɓe ordoyno e maaje kadde to lugge e nder lugge maaje kadde tawen tawi temedde ɗiɗi e nogas kilométre hakkude muɗum e fongoje maaje leydi Sénégal ko toon tigui ɓe jiitini ngel ɗon batoyel taw ko batoyel jawguel no fewi tib taw ko e fannu walla mbiyana taw ko tiba go fasta ko ɗina batoji ko dogoji no fewi ɓe tawi nder bato he noon temedde jeegom e 90 kilo drogue mo hinde cocaïne bato noon bato drogue bato o noon e drogue o espagnolaɓe joɓeɓe kala ɓe mbattama e oɗo saaha joni asata hanki o e juuɗe laamu taw ko halfinaɓe oɗon fannu ha joni ko leydi Sénégal kedoɗen dawrugol leydi Sénégal tawi sunare mawde no fewi jaltugol aduna betenoɗo Masen Niang noon ko kañum wonno coordination kañum wonno coordinateur national catala bitengal walla mbiyan landa wite ko mouvement pour le socialisme et l'unité e ɓe indira kadi MSU ko landa ka président du conseil Mamadou Dia tafno ko aset hanki o hawri eladial e nder galle makko to Sicap Liberté 6 ko aleta hande o juulete to juma Liberté 6 jayde Weltare TV an Weltare TV e fedde heblo sukaɓe Afrique hay gardugol ceerno Habous Diallo en nuldi duwawuji faade dendagal ɓesgu makko kala nde Allah yurmotomo yaafoma harnama aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahuma amina ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen JSPD woni association des journalistes en santé ko fedde jaydiyankoɓe fan dilloɓe e fannu cellal aade
fedde nde noon jooɗima bat mum kuftidingo woni assemblée mumen général ɓe ɓayini ɓe mbayli noon ɓe mbayli yilide mabɓe woni ɓe change biro mabɓe ɗum ko aseɗa hanki no gase tati lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e no gase tati e oɗo saaha joni ko biyeteɗo gen haali e gon haali noon jaydi yanke taw ko jayde solay ko kañum tigui suuɓa ordina fedde nde o lomti noon ko biyeteɗo Alassane Cissé noon komo jayde RTS gardinoɗo fedde nde noon mandaji mum ɗiɗi no tim caggal nde mandaji mum ɗiɗi kibbi noon ko ɗon tigui waɗi démissionné kañum e dendagal yilirde mum kala ko ni noon e oɗo saaha joni bureau ko ni joni bureau ngo lelori woni yilirde nde ko ni lelori woni hoorejo mabɓe mbiɗen ko biteɗo e genna kaali woni secrétaire woni kolal kuuɓal ko biteɗo Viviane Diatta so tawi ko kolal kuuɓal cukku makko ko Marie Rosaline Ndiaye so tawi ko moftowo halis woni trésorier ko biteɗo Suzana Sy so tawi ko moftowo halis cukku mum wiyete ko Youssoufa Mina tawi ko chargé de partenariat woni jokkodiral fedde nde e pelle goɗɗe on wiyete ko Binta Kane so tawi noon ko chargé de communication ko biteɗo Ndeye Khady Diop chargé de l'organisation noon ko biteɗo Yande Diop cukko makko ko biteɗo Dokko Dia tawi ko chargé de formation ko biteɗo Ndeye Fatou Wadda so tawi ko chargé de suivi et évaluation ko biteɗo Abdoulaye Sidi koni biro mabɓe lelri ha joni ko leydi Sénégal kettoɗen commissariat mo jamma gen Sicap Mbawo ɓe jiiti ɓe pirti ha sori ladde réseau taw ko dartanoɓe trafic drogue ɓe teɓima kadi mawɗo dartanoɗo ko oɗon ko fati oɗon trafic darde ɗon golle ɓe tawrimo noon omo jogui drogue taw ko kilo ma won kilogramme taw ko drogue ɓe kolliraɓe ɓe ɓenninimo noon to yesso parquet to yesso procureur hen goto noon ene wiye ɗiɗo naggama hen goto ene wiye de Diop goɗɗo wiyete ko ene yette cam kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe teɓama e oɗo saaha joni ɓe ɓenninama yesso procureur koto Ziguinchor paɗen sifande jaam e deje woni signature de l' accord de paix sifanode hakkude fedde seɓɓitiɓe walla joguitiɓe e état du Sénégal woni taw ko ɓiɗen fedde ko ɓen taw ko joguitinoɓe fedde witede jakkayi noon ene jeeya tigui ko catal MFDC woni mouvement taw ko fedde joguitiɗe tawteɓe nder felde Casamance ɓe cifoniri noon nden fedde noon walla ngal catal sifodirino e laamu leydi Sénégal guila ñande tati lewru mai 2023 jamne arta hakkude mabɓe ɓe cifno ɗum noon koto ɓe cifno ɗum koto Bignona aseɗa hanki o noon no gas tati lewru décembre wonno ñalawmaɓe cuuɓi on ñalawma noon ko fati e duppugol dendagal ɗen kaɓɓirɗe ɓen woni pétalaji e kuure e gueɗe jaadoɗe hen ɗeɓe tawruno ɗeɗon pelle cérémonie noon waɗi koto nokku biteɗo Maman Toro e nder commune mo Enampor e département mo Ziguinchor Mor Talla Tine kañum woni gouverneur région de Ziguinchor o holliri hen weltare makko mawde no fewi e ɗeɗon golle ɗeɗon sifande o erima kadi dendagal cate goɗɗe taw ko cate joguitiɓe MFDC joguitiɓe pétalaji men e kala saaha ne cuuɗi ladde nde mbawa tigui yaltude nder ladde joƴina pétalaji men cifodira jaam hono ndeɗo fedde waɗi ni ɓe cifodira ɗum e laamu ndi beele jaam duumiɗo ne arta e nder falde Casamance kala ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to Ziguinchor ciftorena juuroɗen musidɗo men sehil men ano ceerno Amady Saga Kebe nde Allah yurmotomo yaafomo harnamal janna kanko e mayɓe julɓe kala allahumma amina sen ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗena colonel Azimi Koita hoorejo transition laamu leydi Mali o joddima en audience aljuma ɓennuɗo o e chef de mission taw ko mission chef de ministre biteɗo El Qasim Wane gonɗo kay ciltosiri mission mumen e nder leydi Mali El Qasim Wane noon holliri tigui ɗo e capantati lewru décembre gonne ɗum ma taw dendagal personnel woni yimɓe ministre woni clafaji mbulaji golloɓe kala tawteɓe nder leydi Mali ma taw o ñalawma ma taw kamɓe foof ɓe jalti leydi ndi ha laaɓi cera ɗum noon tawi kadi koye kawrala e résolution 2690 moɓe cifodiro El Qasim Wane noon en tant que chef de mission de ministre o holliri tigui o wawata yaltude leydi ndi tawa o arani o joddi e Azimi Koita colonel Azimi Koita hoore transition leydi ndi ɓe mbaynodira kadi ɓe mbadda toɓɓe mbadda point ko fati kayya e jaltugol ɓeɗon koninkoɓe e personnel ministre kala e nder leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen HCIM woni au conseil islamique du Mali ko fedde taw ko walla bien ko catal tammine ko fati diine islam e nder leydi Mali
kadi ɓe jooɗima aseta hankino gasa tati décembre batu mabɓe e mbaadi session extraordinaire to hamdallah ACI 2000 e gardugol mawɗo fedde nde hono chef Ousmane Madani Haydara ɓe jewti toon noon ko juuti ko fati to noon ko fati kay e neɗɗo mabɓe biyeteɗo Suala Bayaya tawi kadi ko kottargal mangala e ngal ɗon catala woni tigui au conseil islamique di Mali e oɗo saaha joni tawateɗo e nder niɓɓuru woni e nder kasoji e nder batu he noon ɓe tafi comité ɓen noon comité ɓe mbiyata ɗum ko comité de crise toppitiɓe kay ko fadde kay no on yaltiri e oɗon kaso HCIM woni au conseil islamique di Mali ɓe erima laamu transition ngo Mali e gardugol colonel Azimi Koïta nde waɗata kiki clémence muɗo woni tigui nde tinnoto yurmo yaafo tigui oɗon neɗɗo mabɓe to biyeteɗo neɗɗo mabɓe taw ko biyeteɗo Suala Bayaya nde wawa tigui woppitede ha laaɓa nde wawa woppitede Suala Bayaya yalta kaso hano hannirtini Suala Bayaya noon Haydara o nanguira ko ñingde e laamu transition ngu e wadde kay e haalde konngudi taw ko konngudi noddoji konngudi tigui taw ko konngudi gañamtumago walla mbiyen konngudi noddoji fitinaji nder leydi he ko ɗum woni ko laamu ngu tumimo omona soka kay ñawore makko tijja tigui ko ñande 12 lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi woni le 12 mars 2024 o tawete noon e oɗo saaha joni ko kaso mo Doyla woni maison d'arrêt mo Doyla ha joni ko leydi Mali keddoɗen koninkoɓe to leydi Mali jan ha to Kidal noon Kidal naɓe hewɓe taw ko dognoɓe galleji men dogui wuuro men gam yidde latude koye men saaha kay nde koninkoɓe leydi tan fama fandino tigui Kidal joguino kululi kay joguinoɓe kululi ma guerre waɗa hakkude pelle caɓɓitiɗe walla pelle joguitiɓe hakkude men koninkoɓe ɓe donc ɓen dognoɓe galleji men e leydi e wuuro men e oɗo saaha puɗɗima artirde seeɗa e oɗo saaha joni e nder Kidal hewɓe hen puɗɗima nattude ko ɗanɗe mumen kene wona joni noon lewru fama heptino wuuro Kidal ngo ha laaɓi oɗo saaha joni Kidal ene tawe tigui wuuro ngo foof ne tawe jimadi armée woni fama tawe jiiɗadi laamu leydi Mali ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar kedde Afrique ma en ketto musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo Alassane Oumar Mbodj asalminama juuram mi salmitimama Ghalii Abuu Ba en calmini dendagal hettiyankoɓe aya wottiɗi e ñalawma hande o ko duɓiɗon e habaruji men e dongre Afrique puɗɗoɗen ko leydi hono Mali caggal nde on joɗini leydi hono Algérie nodda toon taw noddi ɗum ko jagorgal maɓɓe ko jowtingal ko gueɗe caggal hono leydi e wawde kay wiide ɗumen leydi Mali ndi weltaki e ko leydi hono Algérie waɗi ko ɗum noon wonno ko ñande jeeslare nogas lewru bowto ujunaji ɗiɗi nogas e caggal ɗum ñande nogas e go kamɓene woni tour taw ko Algérie noddi kañum ne joɗini leydi hono Mali toon biyeteɗo Mohamed taw ko Amadou Maïga ɗum kadi ko nogas e go lewru bowte ujunaji ɗiɗi nogas e tati gam famnude ɗum halko saabi wonde aɓe nodda kamɓene ɓen taw kadi ko ummiɓe leydi hono Mali noddeteɓe kono sépariste en ɗum no waɗi noon ko siftinde wonde ko guila imam Mouhamadou hono dikko yeyitode leydi hono Algérie ko janggo e mum tan on ɓen sépariste en mbawi kay noddede toon e ɓen kadi sifodirɗoɓe e deeƴal leydi Mali wonno koye ujunaji 215 ɗum noon waɗi ni leydi hono Mali ndi wiide kay fonno kay no ko tittinede walla kamɓe ɗiɗo foof ɓe nodde toon kono ala suɓade goton talnalde wotere tan wiide yo ar toon ɗum ɗon kaydara kañumen pamani ɗum haydara ɗum waɗi oɗo saaha leydi Mali leydi Algérie tekkere kay ene surka kay hakkude e mabɓe to leydi kono Côte d'Ivoire cuɓugol ardade hono landa PDCI ɗum ɗo wawno ko mawde nogas ɗiɗi lewru bowte ujunaji ɗiɗi nogas e caggal kay juɓe jinno wadde ɗum e yontere mayde ɗe ɓe kaɗa ɗum noon ɓe mbawi kadi hono joɗade e ñalawma kadi taw ko mawde ɓennuɗode hakkude Tidiane hono Thiam taw kadi ko banquier jarto e duuɓi capanɗe jeegom e goho e oɗo période hono Jean Marc taw kadi ko kañum woni maire mo Cocody fodde noon ujunaji jeegom e temedde tato congressiste mbawi hono tawtorede jonde nde ɗum noon Allah rokki polgu ko oɗo période hono Tidiane Thiam yo ardo landaka taw ode o lomti ko ari courant mbejje caggiɗo kay guila le mois woni lewru taw ko août ɓennudu
to Sierra Leone ko jeeyaɓe fedde hono CEDEAO ngari toon ngam ƴewde kadi ɓamde hono peeje e riwtude kadi ko fewti kadi e pollugol e taw kadi koye dongre Afrique nde toon to leydi Burundi yimɓe nogas mbasi toon hono pitali mumen e jalngu mbargu toon mum fedde noon hawnitiɓe nodduteɓe hono radde tabara mbi kañumen jeyti ko kañumen mbaɗi ngal ɗon on baɗal musgal no fewi to nokku nodduteɗo hono Vigiso to RDC Congo fedde seni ɓe mbi ko to centre Bosolo to Kinshasa ko toon deɓe cumi limde taw koto carte gotaɗe ɗe Martin Fayluno wonde Denis Mukwege kamɓe de ɓe mbi wonde no woto ɗe jarni ɓe beltaki hen no fewi ko wote baɗɗe kay Mukuña no fewi ko ɗum waɗi noon aɓe noddi ñonde nogas e jeeɗiɗi nduɗo lewru ndu mboɗen toon to Kinshasa wawde kay haalde mette mabɓe eno woto ɗe e jaari e wiide kay wonde kay ɓe beltanaki ɗum haydara coordination taw ko réseau ɓen rewɓe taw kadi ko ardiɓe kay mbiyeɗe hono leader d' Afrique mbawi kay bayyinde kañumne nde wonde ko gueɗe kamtodeɗe ɓe rewɓe kadi taw kadi ko RDC Congo mbaɗa toon sanga kay e ɗiɗo wonteji ɗi ɗum noon aɓe noddi kay yo taw kay ñawore yo waɗe ɓen waɗɓe ngal ɗon hono balal e ko ɗe gueɗe kadi ɗe jadaki ɗon to leydi hono Tunisie ɓe nde kañumne nodda ko ñalawma hande o nogas e nayyi lewru koye bowte ujunaji ɗo nogas tati gam suɓade ɗen terɗe ko noddeteɗe conseil locaux ɗum noon ko hande e ñalawma hande o fuɗɗoto ɗum noon eɓen toppitiɓe kay ko fati kay arde ƴewde wotiɓe ɓe mbi dey wonde noon ko noddete ko e ɓen ma ko jogui hen kulkul tan maɓe pamɗu dole no fewi Ghalii Abuu ko ɗo dey tonguɗen kaɓuruji men ɗo e dongre Afrique taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko moon Sarandour gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma koten ɗumane meɗen fulloyo ɗaɓital pulagu koten ɗumane meɗen fulloyo koten ɗumane meɗen fulloyo Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e dongre Afrique takkusana yoni ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll ko on takkusana juula ha to galle ceerno Aliou Thiam to Wourossogui ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi guerre hakkude Israël e Gaza kala ñalawma noon koninkoɓe leydi Israël ne ɓeyda tigui bombardement mumen e nder Gaza oɗo saaha gonka e nder Gaza ine muusi ine yurmini no fewi Joe Biden kañum foof e salade kay ko fati trêve woni tigui ko fati tigui cessez-le feu ko gayron darto o waɗi erago faade kay e jagorgal hoto jagorɗe e leydi Israël hono Benyamin Netanyahu nde taroto kay e bombardement mum nde taroto civil en e bombardement ji waɗati Benyamin Netanyahu noon holori kañum so wona kay o momti ha laaɓi e catal biyetegal Hamas o wawata dartinde oɗon guerre Hamas noon noddi yo enquête international yo waɗe e mbadi kay ɓe mbadi kay taw ko exécution sommaire mo koninkoɓe leydi Israël mbaɗata e civil en to Gaza oɗo saaha joni Hamas holliri eɓe jaara ujunnaje nogas e temedde nayyi e nogas e nayo neɗɗo Gaza naɓe waraɓe tuggi ko guerre o fuɗɗi woni tuggi jeeɗi lewru octobre fayi joni eɓe jogui capanɗe joyyi e nayo neɗɗo taw ko barminaɓe hen capanɗe joyyi e nayyi ujunere neɗɗo barminaɓe hen temedere nogas jeenayyi otage Israël naji ko ɗum woni ko heddi e juuɗe Hamas Benyamin Netanyahu noon holliri tuggi aljuma fayi aleta hande o fodde sappo e nayyi militaire mabɓe ɓe mbaranama ɗum noon ko ene holliri hen mette makko no fewi Indonésie ko usine pewnowo nickel fetti toon aleta hande no gasanayi lewru décembre to funnague leydi ndi yimɓe sappo ɗiɗo mbasi hen pittali men capantato e jeenayi woɗɓe mbarmi hen usine o noon ko leydi Chine kañum finance no fano e pennugol oɗon usine koto leydi Taïwan séisme woni leydi yerɓi toon taw ko yerɓande nde 6,3 échelle de Richter ɗum noon waɗi tigui ko alata hande subaka to Taïwan en keɓani bilan noon so tawi waɗi mayɓe walla gañiɓe to leydi Italie
fedde kay ujunnaji jeetaro neɗɗo mbaɗi seppu men aseta hankinoga se tati lewru décembre taw kamɓe kala ko julɓe jeeyaɓe ngoɗo wuuro witengo mom falkon seppo ngo noon ko hollirde mette mabɓe e oɗo maire wuuro ngo hollirde kadi gañamtumago maire o jogini ko fati diine islam wonde tigui ɓe gandirima ko anti islam mom falkon noon en tawe to rewo leydi Italie ko wuuro ngo capantati ujunere aadi wuuro ngo noon ene wanno centre uji ɗiɗi culturel islamique maire wuuro ngo yamiri ɗiɗon centre uji ɗiɗi yo udde ɗin centre uji noon e kala saaha kadi hen ɓe peewi fottude mbaɗa hen juuluji mabɓe ko ɗum saabi noon goɗon seppo to leydi ikkirena hakkude aseta hanki e lede hande ko famdi kala yimɓe nayo mbarama e bombardement mo koninkoɓe leydi ris mbaɗi e ngoɗo wuuro witego Khersona yimɓe jeenayi woɓɓe mbarmi hen ko obi yani immeuble goto résidentiel eɗon noon eɗon ɗon taw kay nayejo goto mo duuɓi capanɗe jeetati wondude e joom suudu mum duuɓi capanɗe jeetati e goho kawri hen ala jalla musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceeram ko ɗum ɗo wonno komin tongan ɗon habaruji men e ɗemgal pulaar sawto he ko musidɗo mon silmana Ghalii Abuu tawi kay ko goɓino Afrique musidɗo men hono Alassane Oumar Mbodj kelkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo